bandiraɓe sehlaɓe toɓe radio sare jamhuriya mon hande ko alarba nogas jeenayi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi habruji mon e ɗemgal Pulaar ko toon to Chicago puɗɗoɗen ɗum noon ko kamɓe cour d'appel ene wayno ɓe mbi wonde ko kanko Gregory Bovino ponnoɗo joddade ñande foof e kanko juge Elise toon to Chicago sohlani ɗum noon kono noon ene wayno ko kanko oɗo Gregory on foti notade ñawoji sipabude yimɓe makko portede plainte mbo wonde kutorimo doole habruji men international ko ɓuuri hen hewde ko toon to Sénégal ɗum noon ene wayno ko lawgu woni toon caggal nde journaliste uji nanga ɗum noon ko kanko Maimouna Ndour Faye e kanko kadi Babacar Fall ama en jañi e ɗiɗon habruji so en garti joni joni siftin ɗon tan hande ko alarba nogas jeenayi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ko musidɗo mon Amadou Touré haldata mon ma en garti joni joni habruji men hande to États-Unis tungnade kadi ko ummi toon to Chicago hono cour d'appel goto ɗum noon ko juge wonɓe dow kanko juge Elise gonɗo toon to Chicago ene wayno ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe wadde ñawore dartinde kanko yamirore makko kanko oɗo ñaawo toon to Chicago wiide wonde ko hono oɗo commandant yimɓe ɓeɗo gardoɓe frontiére gummiɗo toon to Texas biyeteɗo Bovino ene wayno ko yo ar ñande foof bureau makko e dedde 5h30 hiiɗi wawa haaldude makko liggeyaji yimɓe garde national arɓe o arɓe toon to Chicago ɗum noon e wayno ko kamɓe cour d'appel ɓe dartini ɗum ɗon pour le moment ɓe mbi wonde ko pour hawnaki walludemo kanko oɗo ñaawo ƴewtade holko woni hol gueɗe ɗe o huufi oɗo sa joni administration Donald Trump kañum en mbanno appel caggal nde kanko oɗo juge gonɗo toon to Chicago o yamiri wonde ko kanko oɗo commandant gummiɗo toon to garde frontiére toon to Texas yo ar bureau makko ñande foof pour wawde haaldude makko holno yimɓe muɗum ko mbaɗata kanko oɗon ñaawo siftini noon tan o jooɗi toon ko Chicago o wiyete kadi ko Sarah Ellis ene wayno ko kanko wino Bovino ala sago ara toujours bureau makko pour wawde jokkodirde makko ko wawi won fof ene wayno ko cour d'appel mo jeeɗiɓe kañum woru men wayno wi won ko fate ene Bovino arde muɗum toon ɗum sohlani wala pour le moment ɓe dartini ɗum ɓe mbiyani wonde ñawore makko kanko oɗo ñaawo Elise pour wonde kala ko haali ko en ɓe pirti ɗum ko wawi wonde fof ɓe dokkimo oɗo sa joni wiide wonde ko toon to Chicago gueɗe kala jamiroje ɗe waɗi toon yo continue ha heddi wonde oɗo commandant yo artu ñande fof bureau makko hande ko fati gouvernement shutdown o mbiyata gouvernement mo États-Unis uddude demi muɗum walla uddude hadde won liggeyaji won ene wayno ko kanko Mike Johnson jeeya toon to Louisiana wawi kadi huccidande journaliste uji wi wonde ko kanko hoore makko parani oɗo sa joni suudu représentant ji o gartu e ɗum noon wi wonde ko ene wayno ko ɓe ngala ligguey kadi par ce que kamɓe toon kamɓe républicain ji ɓe mbawi no wadde ngal ko fate en budget ken wawi wallude laamu ngu continue liggade ha ñande nogasi go lewru novembre liggeji poɗɗi waɗiri foof walla ko foti voteji foof ko toon to Sénat ifti ɗon kadi Sénat kañum woru min wayno oɗo ñalawma hande ɓe mbawi kadi wasde dakkodirde ngol ɗo woni lawol sappo e nayi ɓiwol kalis moɓe mo mbawata hawrude kene wawa wallude laamu continde liggey muɗum uddide baafi muɗum ha ñande nogasi ko lewru novembre joni hono kanko gartiɗo toon to Sénat républicain o wi wonde woni koye ƴewde peeje fof wawde haaldude démocrate en ko siftinde on tan en wayno ko kamɓe démocrate en koɓe gullitto hande koɓe continue hande ɓe nangi ɓe mbiɓe ɓe jiiɗa haaldude républicain ji ko fati ɗum ɗon ko gueɗe ɗi ganduɗa ne wiide wonde républicain ji kañum en continue oɗo sa joni en kadi kala ko wiyete assistance médical jeeɗa o Obamacare wasi continue ɗum noon ko ɗum woni ko kamɓe démocrate ko ɓe kalata ko wawi wonde fof en joni ko jiiɗa tan assistance médical mo kamɓe démocrate mo ɓe kalata ene wayno ko oɗo sadio gouvernement fédéral kañum hoore mum wi wonde koko dartinde kala ko wiyete snaps ɗum noon ko ballal ko fate yimɓe ɓe ngala doole surtout ko ballal ngal ko fate ñamde donc ɗum ɗo kadi ko hunde jogorde addude caɗele mawɗe wonande kadi yimɓe wasɓe hewɓe wonɓe ɗo États-Unis
habruji men international ko tonto Senegal puɗɗorɗen ɗum noon ko siftindon tan ko hanki hono kanko biyeteɗo Maimouna Ndour Faye ɗum noon ko gardiɗo télévision biyeteɗo 7 TV ko nanganoma hanki on gendarmerie ji garanimo ɗum noon ko caggal nde entretien baɗaɗo hakkude mabɓe télévision mabɓe e kanko Madiambal Diagne gonɗo toon to France nde fuɗɗi yaltude ɗum noon e wiide e tumnade ko haala kamɓe gendarmerie ɓe ngari ko toon to oɗon chaîne ɓe ñifi courant muɗum e nden ɓe ñifi courant mum en wani ko kanko tini ɗum ɗon o ari ɗon ɓe nanguimo ɗon o waali ko kaso kanko hoore makko caggal muɗum kadi ne wayni ko toon to télévision biyeteɗo TFM ɗum noon ko télévision mo kanko Youssou Ndour ardi rédacteur en chef muɗum biyeteɗo Babacar Fall kañum hoore mum nanganoma hanki nanngugol makko noon kanko Babacar Fall e kanko oɗo Maimouna Ndour Faye waɗi no feewi dille waɗi no feewi mette wonande avocat ji surtout kanko ko journaliste Madiambal Diagne donc journaliste gandaɗo kadi ko directeur kañum hoore mum groupe biyeteɗo Avenir Communication ene wayno ko kamɓe ɗiɗo avocat ji ɓe mbawi wiide wande kadi nanngugol hono Maimouna Ndour Faye e kanko kadi Babacar Fall ko gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe client mabɓe hono Madiambal Diagne donc tungnade kanko Mohamed Diouf ko windi ene ɗum nan kadi tungnade kadi haalluji makko kanko ko avocat biyeteɗo maître Magna Brice Silva ene wayno wi wonde ko hono kanko Madiambal Diagne o ala droit wadde entretien ko fate télévision surtout yen sibabude kanko hoore makko ko wi code pénal mo Sénégal ene haɗi ɗum ɗon donc ene wani ko kanko oɗo avocat kadi ene wani ko jedduɗo pour le moment avocat ji kanko Madiambal Diagne ko haali ko wiide wonde ko Madiambal Diagne ala restriction gonnoɗo muɗum pour hadde ɗum haalde caggal nde kamɓe ɓeɗo avocat ji kamɓe ɓeɗo ɗiɗo journaliste uji ɗiɗo hono kanko Babacar Fall e kanko Maimouna Ndour Faye ndeɓe nanga ene wayni ko toon to Sénégal hannde ko ene wayni ko kamɓe pelle kewɗe ɗi ganduɗa haɓeteɓe pour ko fate ndimagu jeeñankoɓe ne wani ñaññi toon ɗum noon en yii hen hono kamɓe fedde wiyetede FRAPP ɗum noon e wiide mabɓe kadi mbi wonde ko eɓe namdi gouvernement Sénégal yo respecte leydi ndi pour rokka droit ji kala droit ji liberté ji bawɗo wodde ɗum noon mbi wonde ko kamɓe Front populaire pour la révolution anti impérialiste populaire panafricaine ɗum noon wiyeteɓe FRAPP enen wayni ko ñande oɗo talata hanki nogas jeene lewru octobre kamɓe koye mabɓe ɓe mbi wonde ko sibabude nanngugol hono Maimouna Ndour Faye e Babacar Fall ene wayni ko kamɓe koye mabɓe ɗum ɗo ko hunde musnudema oɗo sadio en e nder communiqué mabɓe mbaɗi ɓe mbi wonde ko laamgu wadde peeje surtout nanngude ces journaliste ɗum ɗo ko ene wayni ko surtout coupude signal uji chaîne télévision ngaji 7 TV et TFM ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa violation ngaji droit ji journaliste uji jogui donc ene wayni ko kamɓe fraɓɓe ɓe wawi yettude kadi libération hono kanko Babacar Fall oppedem e kadi ɓe namdi ko yacci hono kanko Maimouna Ndour Faye o oppiti eyyi ɗum noon kadi yoɓe respecte droit ji kamɓe journaliste jogui surtout ɓe mbi wonde ko kala ko wiyete liberté de presse e ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en waɗande constitution Sénégal ɗum noon koye kuulal muɗum jeeta ɓiwol e ɗum noon kadi ko hunde fonde respected en kadi no wayni ko ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en balloje démocratie yarude leydi kanko kadi hono goto député ji Sénégal Marie Sagna en wayno kamɓe koye mabɓe ɓe noddi wonde laamu ngu e kamɓe kadi journaliste uji yoɓe mbaw haaldude donc mbi wonde ko ala situation politique bawɗo wonde pour ne adde mesure aji mbaɗi ni ɗum ɗi surtout en gueɗe mbaɗi ni taw ko gueɗe ɗe ganduɗa en diwtoje kala hakkeji fondamental kanko Guy Marie Sagna e kadi wi wonde koɗo sahi mi namdi état leydi Sénégal kala ko waɗata yo waɗ hunde kadi taw ko leeri yo ɗofto haqqeji e kadi yo waɗ feere fof beele no waɗa garantie kala ko waɗete ene taw droit haqqeji ne respecta e kadi ene wayno liberté ji ene kisna donc siftindon tan ko kanko journaliste Babacar Fall jeeyaɗo RFM noon ko groupe Futur Média ene wayno ko kanko hoore makko libérama caggal nde o ñalli garde toon to police nanngugol makko kadi ene jeeya kadi e gueɗe ɗe ganduɗa en ñaññiɗɓe surtout en aduna surtout e journaliste uji toon to Sénégal e toon ko donc haade toon to Sénégal tugnade kadi e ko yalti hono parti goto biyeteɗo
Parti de l'indépendance et du travail kamɓe koye maɓɓe mbaɗi réaction caggal nde ɗiɗo journaliste uji ɗiɗi walla galleji men kañum koye men dartina ligguey mum hono kanko Maymouna Ndour Faye e kanko ko Babacar Fall ɗum noon Babacar Fall ko kañum ko jeeya ko TFM ɗum noon tuminade koɓe kalɓe mbi wonde ko e communiqué mbal mbi wonde ko goppe presse ɗum noon jayni koɓe goppe ɗumen ndeeƴa ɗum ɗo fof ari ko sibabude jokkodire taw ko jokkodire jatuɗo liggueji mabɓe ɗi mbaɗata koɓe mbadde majjam Diagne donc kañum hoore mum ene wayno ko jamiraɗo yo nangui yo artiri leydi ndi gonɗo oɗo saha toon to France e kañum hoore mum mbiɗo ko kañum hoore mum toñani donc wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe oɗo parti ɓe mbi wonde ko alay saago leydi Sénégal uddita guite muɗum ƴeewa wonde ko oɗo saha joni hono nguɗo laamu gueɗe ɗe waɗata ɗe hen ko gueɗe kadi jalti ko hunde famnide donc ha hande réaction jiyaɗo caggal kadi ɗiɗo journaliste uji ɗiɗi nanga walla galleji men organisation ngaji kewɗi ɗi ganduɗa représente ɓe médiaji toon to Sénégal mbawi rendinde dole men pour wawde defandude liberté presse gonɗo toon to Sénégal ɗum noon ɓe mbawi rendude hande alarba o nogas jeenayi e lewru octobre tan ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi ɗum noon kadi ɓe mbawi rendude ko toon to lokkoji groupe Futurs Médias ɗum noon groupe Futurs Médias ko kanko toon Babacar Fallo jeeya donc ene wayno ene jeeya ɓeɗon renduɓe mbiyata la convention des jeunes reporters du Sénégal CJRS, le Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal, Association des éditeurs et professionnels de la presse en ligne, et la coordination des associations de presse non kadi ko kap ɓeɗo fof ene wayno mbawi wiide wonde ko ndentini dole men pour wadde fedde wotere fedde nde kadi mbiyata ɗum ko la défense de la liberté de la presse ɓe mbiyata ko FDLP ɗeɗo peeje kadi ko surtout en ari caggal kadi nde kamɓe laamu kutiri dole et surtout en e nder ndeɓe naati toon to rédaction 7 TV e kamɓe kadi RFM nde ɓe naati toon kadi ɗum woni ɓe mbawi nangude journaliste uji ɗi hono kanko Maymouna Ndour e kanko Babacar Fall hay so ɗaccitama ene wayno ɗum haɗani ɓe kamɓe koye maɓɓe ɓe continue haare maɓɓe oɗo saha joni ɗum ɗo fof noon ko réaction ngaji jaltuɗi caggal nde ɓeɗo ɗiɗo nanga donc wawi wonde fof ene woni assemblée générale constitutive ene wayno ko dental mangal ma en koko woni koye rendinede pour beele ɓe mbawa joɗade ɗum noon ko ñande samedi garoɗo en 1er novembre 2025 ɗum noon à midi ɗum noon ɓe mbaɗa ɗum ko maison de la presse donc ene wayno koye nder koɓe ɗamini haalde toon ko haalde surtout en koɓe wadde sit-in ñande alhamisa janggo ɗum noon ko sit-in ɓe mbaɗata toon ɗum noon ko à 17 heures ɗum noon ko yesso télévision 7 TV ɗum noon kadi ɓe mbawa kadi wadde plateau ene taw ko plateau kadi kamɓe chaine uji Sénégal foof ene mbawi rendude jaltini ɗum ɗinon oɗon plateau noon koɓe kalata hen ko foof ko gueɗe nde ganduɗa partuɗe ene kamɓe jandiyankoɓe koɓe gullito et surtout droit ji mabɓe no poti respecté donc eɓe noddi kala yimɓe jeeyaɓe liggotoɓe ko fate jandiyankagal e yimɓe civil en kañumen koye men kadi yiɗɓe kadi haɓede ko fate justice yo mbawa arde mabɓe kadi denda e mabɓe haare pour surtout wallude beele kala ko woni jandiyankagal haqqe mum no wawa respecté e kadi ene wayno ko haqqe kadi haalde haqqe kadi rokkude habaruji ɗum noon kadi wawa wonde kadi gueɗal ganduɗa bawgal tambade démocratie toon Sénégal no wurno guila tan ɗum noon kadi ko wiide mabɓe kadi ko intérêt national e ɗum noon kadi eɓe ñaagui kadi organisation ngaji signiɗi ɗi fof gonde mabɓe haare en tawni ndende mabɓe haare nde ene wayno yo continue wawde continue hollude pellital mumen pour e ndeɗo haare nde ɓe goni pour fate dandude liberté ji mabɓe habaruji men international hande toon to Mauritanie noon kanko Mamadou Bocar Ba kanko ardi parti AJDMR ɗum noon wayno wiide makko kadi wi ko parti makko jogorani tawede dialogue national baɗowo toon to Mauritanie ɗum noon wiide makko kadi ko ɗum ɗo fof sibabunde ko mbiyata garantie ji godani pour ko fate holno oɗo dialogue waɗirte kadi résultat ji muɗum holno jogori yuɓɓinirede donc kanko dirigeant politique o wi wonde ko ene woni ko parti makko ko ene ha hande ne waɗi condition ngaji pour so tawi ne foti participe oɗo dialogue ala sago ɓe pamne yimɓe holko woni caractére oɗo dialogue holko question ngaji kalteɗe hen ɗi et surtout kadi ene wayno ko ɓe mbawa kadi fotande yimɓe wonde ko kala ko dakkodira e oɗo dialogue ene jogodiri rimɗinede o haali hen kadi gueɗe kewɗe ko fate ene surtout en
o haali hen kadi wi wonde ko ene wayno ko laamuji hollani anni e moƴƴo surtout yenno ko furo jaabade condition ngaji ɗi kamɓe koye maɓe posi ko fate oɗo dialogue holno foti waɗirde o wi wonde ko won peeje kewɗe ponnoɗe ƴeftede surtout peeje ɗe ene ko wallude oɗo dialogue no yaari yeeso ɗum noon kadi ko hollude wonde ko seedantagal ko kamɓe laamu ngu eɓe jogui anni e moƴƴo pour deññude climat politique gonɗo toon to Mauritanie donc ene wayno oɗo Sadio kanko hoore makko takki laamu ngol continude muɗum nangude yimɓe haɓanteɓe ko fate haqqinamade e walla surtout kadi nangude yimɓe sababude kañumen koyemumen miijoji mumen o haali hen kadi gueɗe kewɗe ko fate hen surtout hen ngalluji Mauritanie bonneteɗe oɗo Sadio surtout tumnade kadi e rapport cour de compte o wi ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hen laamu ngu ne foti ƴewande ɗum peeje ko fate ɗen ɗiɗo bonandeji donc kanko Mamadou Bokar haali haaluji kadi ko conférence juɗɗo kono ko ɓuuri wonde essentiel tan e conférence o kanko wi ko wonde ko AJDMR jogorande participe e dialogue national baɗo toon to Mauritanie habruji men ha hande toon to Cameroun en wayno ko hande ha hande en wayno dille ne continue wadde toon to leydi Cameroun ɗum noon ko toon to Douala e guure kewɗe kadi noon ganduɗa kamɓe yimɓe jeeyaɓe parti lunde mi wonde ko kamɓe gañi toon ɗum noon ko teskita tan en wayno ko kene wona yimɓe hewɓe taw ko ardinoɓe parti lunde oɗo Sadio no nanggama e ɗeɗo balɗe ɓennude donc tumnara hande rapport aji gummi toon au moins ko famɓe fof yimɓe nayo maayi e sibabude dille baɗɗe toon to Cameroun sibabude ɗiɗo wotoji siwtindon tan ko kanko Paul Biya jaaro e duuɓi 92 ko kanko kadi heeɓi artisade leydi ndi walla suɓede kadi yo ardde leydi ndi ɗum noon ko mandat makko jeetaɓijo wonande ardade leydi Cameroun ene wayno ko résultat officiel jaltuɗo wi wonde ko kanko Paul Biya o gagnima 53,53% ko famɗi fof kono hono kanko Issa Chiroma ene wayno dañi kene wona 30 et quelques pourcent ko wawi wonde fof ene wayno ko tumnade opposition ko haali wonɓe toon to Europe mbi wonde ko ene wayno ko kanko Issa Chiroma Bakary ko kanko foti dañde 62,62%. Paul Biya kañum foti dañde tan ko 22,63%. ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Chiroma o yaltiri omon continue yaltude wiide wonde ko o jaɓani résultat ji ɗiɗo hay sinno ko fittande makko ne yooɓe hen kanko continue haɓede pour beele Cameroun naɓe ko votanima ko beele ɗum ɗo gonga ne artiri hen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jiwo Sar habaruji min jogan noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alarba 29 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi 25 gasi ha laaɓi en mbaali jaam ha janggo toon jarama.